depuis huit ans de jolé pas qu'on connaît nos ben y a des fleurs mais à la latinale bon wa be ma be yahi heddiga wobbe menen heddibe ben ko do men hetti laya on nyande julde ko gollete kon do fo ko kanko tawa e gollambe men ben do e programme jidi jon non ba e wi don e der dem balde don fo mimmi imake do mi yahi nokku go kanyum pe ko imake do be yahi nokku go kanyum Mamadou Macka meden kan der galle gasina imma goldo men yaha men juloya men arta do annay wonde o ma yayi woni samedi on non men immi do men yaadi ka julirde men juloyi fana on men ardata don min mi retardi seeda mi rewi ka minniraaw an bila mari place baaw do mi retardi don den won hella 10 minutes 20 minutes après ko don kanyum Mamadou Macka o accilan don o yahi ka soodu kanko e koto makko on don ko be bengoto himo inni Oumar Barry kanyum e pay ko minniraaw an inoteedo jay bienta kanyum e pay ko gomdo inter mo inne Ibrahima on non ko tokora an mi acci be nati kan der chambre mabbe be cokude ordinateur ji mabbe den be waali der ton den ko don mimmi wayri Mamadou Macka mimmi do mi yahi do mi nati mi waali tum mi dani ba woni mi waali ke mi dani ke wobbe noddirowi mi numero jew an on do o be wi ilan wonde pay kun an no loddi don ko hella 15h moins 6 minutes woni min ko mi wali mi dani ko do mi acci be don ko 15h moins 6 minutes be noddilan hella 16h tammi do dani be wi lan pay kun an no loddi min no be faldi mi coupe telephone on mi continue dana gol langol donc on numéro be noddiri mi kono ko numéro djiw an ko parce que mi do andi pay koy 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 kan der so duga bon ibi don wonali tang ya tale tam be nodditi mi kadi be ni pay kun an innete do Mamadou Macka on no lojjiti hibe fala andugol tay o mara nawnare go fino be junnira mo lekkele ba hare wobbe be no mari nawnare min a min pay koy an ko hi koy ka soodu gaade après pay kun an kun o yaadi kun ko be dido yaadi on don noddilan o wi lan baba ko min Umaru min e mi nyang am Macka men ardi Taouyah gaaden men ari ha ka fubete ga men ari men naati men yobi 50,000 ko kanko kadi yobani men Mamadou Macka mi tire ma fotoji tati kanko kadi o tire lan fotoji didi ba woni o tire mi tire ma ko min sakete mo tire gum tire gol mongol foto on o yani o yari hore makko den kander ndiyam ni o yari kander ndiyam ba o yari ka hore makko ni kander ndiyam même pas quelques minutes o jawali tago be go kan fu bare ton be podi ko hebi mo wo hebi mo kan der ndiyan ton ko tappi parce que hore ma konen no tappi ko si o kan danka o tappi si ka escalier je hella ton nokugo o tappi ko dum don woni sabu makko on may gongol parce que hor nen tappi di janno yaltude ga e ga be noddinan do be wi lan directement yomi yahu e ratoma be addi ma ton andi be nallan o mayi min mi mi ala yaade de minya pay gon ko indi baba be indi de hare ko yon aro be bi hare de be bi ko yon aro min o mayi o wi no gasara o mayi no gasa ka dara o mayali kono kan o addama ka laptane ga on andi telephone jaaje makko be yaadi e makko kono jaaje makko no do mi yalti do tum mi hacci ke jaaje makko lega on andi mi do tanjini e jaaje makko hara hibe wondi ton tay on jono jali do bon hande kadi tay mi do fokkiti salli ganagol alansara dun ko seseru 27 o tiri photo jidi 35
tammi yete sata den salli gagol mi ronki andu hande gari ko mi hon dum mi watta haddile ande parce que mi andi goddum wadi lambi do mi mi salli gagol do mi ronki tammi do joggi sata dalde do ga mi jindi fo andi ndiyanno ka dosuji yete sata dalde mi yalti mi ronki awawde ande ko dum salli gotta yelto yi don mi yemi tay ndiyan si on wal no ka pompe mi salli gorde gal don mi salli ko gal gotal mi anditi mi salli gal yesango tam paniki hande kadi mi don mi arimi tay nene pay konkon no wali mi wawal wolangol nene pay konkon est ce be yalti ma be yaltali ma wol gol hala tay jaajara bi annu yi ka fulawa be ari be nani me den wadda be landimi ko hon dum wadi min a min min nago dum wadi be wi o goddum wadi min mi mi anda goddum wadali ko ni men waddiri o programme do min mi jippi leto mi ari do mi fuddi julugol mi juldi di mi salmini tay mi yejjiti ko alan sara mi don kare mi ari mi yejjiti gaton kon do mi joli didi kare mi salmini mi yejjiti après non mi addi didi mi salmini mi do jetti auto an on do tay jiwun an kun jogi kon kon joma telephone o andi be noddimo mi nyam makko wadi accident kanko fuddi fesude kon andi goto andal be ga fo landi ko dum wadi min o min anda ko dum wadi de mi yaldo mi jetto tan on mi yaldo ya ga yas tay kawta men ne fo mo bi kedo sabu ko jeng kon kon wulude mi do mi ya kale furda lan jogi auto on tay mi ala wawde doggi gongo tay mi wati de wonude goddo yure bawan o hopi lan tapude ben don fo o wo besong fin parce que tay wo pay la mon mi ya hasera mi gari mi sokki auto wangal don mi jetti taxi moto mo taxi moto on goddo gari mi wi ko taw yam on yaade ratoma non yaade ka hopital o yo hewto e tato goddo ga don dum o jetti la mi landi mo tay o yaa yo hi min ko jelo ok 50,000 min aw mi medo may ha kale fur cementerie tay ala yahude mi yete 50,000 on mi jonnima wo ala jenna 50,000 do don yobude ko ha to hawlude den kanko kado jete 50,000 on o jonte lan wo mobbe be deransi min wo mi deransal do waawu hebi problem do mari problem ka ben do jete defo jonte lan o noddi don goddo go o yina ba nambe mawbe mi yete on don jete lan do may ha son fonia tay kadi ala yaade bloki fiw mi don kadi mi tagiti mi yetti 50,000 mi jundon pay kon don on non kadi dogi jokkel lan o jontu mi 50,000 don furay mi tagiti mi yey gada on kadi walli lan don mi hebi da moto mi jetti don mi yey ha mi hewto yi tay pay ko minira bambe noddi diri kambe be atti ke be hewto yi mi yey ha fen ko be don kare fu transit minira bambe noddi lan woy don honto mi nimi do cimenterie o awa are min onon ton wonane en ton min menen meden ga andi mi hewti ton mi yolnalbe mi hewtaali be wi do ko ma aron nini mi andi boban on mayi benni o mayali ono are min ami mi torike on munyagol bi ko Allah lubi lan ko jetiti dun don wonani la ken o gasi ko to are tun mi ari ha ka hospital mi naati yimɓe no waɗiri ni andi si goɗɗo maayi hara no woodi hara hara ko maapini ba tanki ko jan jokki en ɗo ine mari kono si woni tana waɗi jama o hara mo ɓe no maapori sengo mi ari mi naati ɓeagitanimi laawol mi yeyi mi towniti ɓiɗɗo an on towniti ɓanndu makko mimi ɓanndu makko noon tawi o maayi tawi ɓe waɗi goɗɗum kagga honnduko makko ga kakkine kono ɗi anno yaltude ko tapni kon ga in alhamdulillah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko Allah lubi lan o jaɓiti mi weltani ke mo yo Allahu on yaafoma ɓiɗɗo ayangal lan asunjal lan ko haa ɗo Allah ñaawi parce que an ayangali lan minin baba ayangal lan an kadi yo Allah dande ko ente kon lette parce que ayangali lan ko ayangali lan kon na antu won ton kono an ayangal lan ande kadi tawi men naati ka
kal der docteur bi ka gollata dum tay police ben ari men tay be fo mabbe to be dewdi be habbi be landi o yaso confirmé pay kon kon ku may docteur jo ni c'est confirmé il est mort be fo mabbe be ma be way stay ko bem makko min ni way min ko mi woni babbe makko ala mi yamere on kade munye ko do inte des mayde mayde ko heb ko itorte mo ne ko ya munyo wobbe mabbe mi no wuli gete gondi yalti e pay kon kon e o dibenama 2006 le 3e mois o dibena me wondi ha ba on jandi seeda o yahi kaso on ya kayla inte ben Elhadj Ibrahima usas Ibrahima kaso on ya woni ton 3 ans himo wondi ton hari nene makko sina nene makko e o pay kon ko draw makko on don ko be bengoto e o jiw on me mi inno hibo jogi telephone mo inte do kajjatu bari on fi jangugol qur'an on ko don bi on don hella 3 ans tawi be fuddi jandude be fuddi kade wawgol horofu jaden gokkum gokkum après taimi do mari galle kobaya menen e wobbe men yewti fi wadgol de interna men jetti be kan be fop mabbe men arti be ka interna do depuis be yahi kobaya don be woni don de hella 8 ans 9 mois be ka interna ila kanyum pay kon kon o gayni hunjade e qur'an on hebi 3 ans o sas makko inni joni ko mabbe wonaton be wallindira ba pay ba ben don no wawde serande be programme oji din der ton be kontina baay be jangol ton français o min non min baawoni be jangi habi hebi départ min kan mi do haton dini e mabbe men waawa woto dirte parce que mi won dalé mabbe comment menen kadi men wonda na gandal gotal kadi be duwa jangude na gande didi hebe duwa jangude gande den fo après mi jetti min yiraabe mabbe ben do kadi be hikkondire ben non kadi be yahi ton mi récupéré be da be arti gata ko rooni be duwa no wadugol o brevet kono baabe ari tay woni toro taru be jangi brevet on be ronki pass gol rowani mi yewti de Mamadou Macka me den jodi Madina min Mamadou Macka Allah wadi da kurasi kono a jangi o lekol a hebale baba kono ni ref ma wo baba e mi wakkelato min andi sa jangi a hebay wo baba hikka naonde mi jangale kono waawata yaltugol mi jangi parce que mi hebali wo baba yafe ndalen ko woni arde min kadi dum do wonani lan leso wada kay didi tay Allah no hoddiri haray mi wadi brevet on ka pos makko wo nyande inna brevet yalti wo kala ko mi woniri aduna on yo mi andu kanko ko ganyotodo si Allah jabi tay ko gandangal ganyinta bon pay kon kon beru ko men yangodi kon do hebi 12 ans men ko do men watta giyamul layli o andi si woni hewte giyamul layli balde sappo sakitore den beere do be adda pay ko mabbe ko men kawta den fo ara tawta men do men wada giyamul layli min mi wawata jolnu gongol me to kon tay Allah walli lam pay ko an koy dim programme dum tay be wawi kawta den do fo yila rowani ko be ewi ton be arga tay be julnay e duma nafila on ka julde nafe den ko kambe julnde do inate do Mamadou Macka e Ibrahima Isa ko tokora an wada ko biddo an kon tay hibe bendi buri ko ma pay kun an inate do Umarou Barry on ka jangugol qur'an ka français no himo buri be bawon do 2 jours do woni be yi o yaaka don ben ka julde landiti ko honto pay ko tay hibe wonde ustaz mabbe do dem baddon ko tombe woni min do ustaz mabbe min do ko mabbe ara après be arti men kontini do ha Allah wadi si be yeyi wan ka julidi ni be fadinaay be don be jula be ni koy be ekkito fi himbe be andi say be wayi be ekkitaake kadi wondugol e himbe ben be julna himbe ben fi wo wugol be tindina haysi be ukko yama nyande go be hulay ko pay kun wonno kun walitaade lan do ni mi gara e oto an do min kayasi do mi gari o jetti o naadi o lota halaba simi borne ka do mi tay o don no kayas o jatta jonno wono pay ko heddi koy koy si be hendi ka do auto be jatta be yalti de mum be sodu de mum be yaade fijo ya kono Mamadou Macka ila mi yi imo
ha hande mi noddale Mamadou Macka tawa Mamadou do sagata mi hecce may mo kay baw ko do ko don mi yata min yaane inde ko to mo yo ara do simi noddi mo maadi simon derga e be suka be wonbe derga fu ko kanko fermata be bafe fu jemma do min simi nati do mi lanni fermoto gol bafal do ma fermo gol ko kanko andi do ni ko mi ay simi immi ga fe won do ni ko Mamadou Macka mi finirta hay mi tori kari e famille ji men din do di fu yo ya falam bobo ko mayde enen do kadi se ko yahu mi do yahu ba woni hecci hanki hari mayde de woni fandi imbe be boy hoti famille ji din ba woni innama do berebe on yalti ko sojo wor dem Mamadou Macka ko fiddi de lan do ener jemma on bi wawal dan ta de hande kal ha ko gete labi dum tay telephone an on be fuddi adde message dan ni telephone on hande gal ba weti dum he bal ko kala woni not line e ay Mamadou Macka wi no fet day o feddi min ni Mamadou Macka feddi way ko Mamadou Macka mal o yaari ko boni ha mi do wi ande on garantie Mamadou Macka o yangal lan do sa fe o son jali lan tammi do noddi mo do mo yeyi kona haylede kanko e gore makko ala beddo si beddo be yetti koy dum hawdo be yeyi sugol balon ko dum non mi andirema mi tori Allah ko kanko wajugi be mi mari ben yo Allah wurnana wada barki e mudum wada barki e bibbe julbe ben be fu fati be ben yo Allah yafo be fu enen kare nyande Allah yettiti yo taw himo yidi himo yarni